Bonsoir, chers téléspectateurs de Jama TV. Bienvenue à tous dans l'émission Folie Musicale. Hade noon mi wulɗama ɗanno Folie Musicale, hannde noon ko folieji ko men ardi. Andi déjà As la bombe d'énergie ko lanɗo hoore mum. Donc voilà, hade la wondi e Oumou Ternel. Hannde ko kanko woni invité wiyama wa. Min noon ɓe rasta man ɓe, ɓe susta ɓe ɗo aɗa anndi mi waɗa rasta kono na ɗi rastaji ɗon kadi la wondo ka. Coucou, mo honno wayi? Ça va, Asi, comment tu vas? Ça va, aɗa e jam? Jam tun, alhamdulillah. A neldori lan? Comme on dit, folie musicale. Andi hannde on. Hannde folie jinjino. Ay, ɗum ko rasta, ɗum ko rasta, ɓe ɗiɗo wawi yaadude ka. Exactement. Ok, haray mi weltanike wonɓe ɓe ndaarde ɓen su ko téléji maɓɓe e wonɓe ɓe ndaarde ko page amen Jama TV. Nini noon mi fela on, parce que minen reni sar nden, tan plus na mo be watta connectade. Kono a, yo Allah ɓuttinan en leydi ndin, ɓuttinana mo kala e ko wata wonirde. Surtout enen kadi wattanoren yiila e ɗin manifestation ji, parce que buy en men no perda e mum, donc haray koye wattanori yiila, surtout si en andi enen fulɓe ɓen kadi place ji men ɗi yimɓe ɓe no arde e men ferme law. Accen ha ɓutta wawen continuer golle men ɗe. Wela fi noon, parce que woɓɓe ɓe ko si ɓe golli kadi e nder journée on ɓe heɓa ko ɓe waɗana famille maɓɓe on ko waytata noon. Mais koye watta yiila reno ɗen on, ɗum noon kadi no Ummu. Parce que hiɗe reni nini situation ji ɗi Dakar ɗo, voilà. Exactement, voilà. Ko noon tigi, haray son yihi tun situation on no ɗumannade seeɗa, haray ɗo wawi hotude ka mo, wonon e jam, parce que goɗɗo tawatama ka ma, ka nder suudu ma, fawanama, fawama problème. Bien sûr. O tawatama kay ka nder suudu ma, o bonnanama kadi. Haray ɗo wawi hiwde hoore mon, hiwon kadi paykoye mon koyon fof. Voilà, ko noon woni eta Oumou Ternel, hannde ko kanko woni invité jo an o, parce que hannde miɗe wo mari ko min yewtata. Mais ɗo min nadde ko débat amen taw. Mariam Touré, journaliste jo Mamou. Bon, Mariam Touré hiɗe golle makko ko woni wadde ko réseau Oumou. Mais jama o rewɓe ko no innude mo ko woni wadde ko na, wona normal. Haala noon ko debbo hombo wonɗo yiɗi Lagine, ko Mariam Touré woni wadde Lagine. Mariam Touré ƴette tan makko, o yaha o tawa ma kala ko wonɗa, siko problème marɗa, siko welo welo, kala ko marɗa ni leydi, ko woni ɗon. O iwe Mamou, o yaha ha Labe, o iwa Labe, o yaha ha Pita. Kala ko tawata himo mari, hino mari dow ko tawata jama humpitoto, o yahe ha ton, o anda, o wawa humpitude jama o. Mais ko fewni yimɓe ɓe no wola mo ko réseau, ɓe no Mariam Touré ko watta kon, hina non, hina normal. Ono waɗe ko ne wadde kon, please. Ka. Ɗum ɗon ko gonga ma himo wakkili, meɗen weltanimo ko tawi kon, himo wallitade jama on moƴƴa non, tawi kadi mo ƴetti tan makko on fof, himo yahude o tawa boniraaɓe ma marɓe andeji, o yaha e maɓɓe, o ɗumanno moƴƴa non, o wallitoɓe. Meɗen weltanimo. Min on ɗo, mi lancourage mo. Yo wakkilo. Parce que yimɓe ɓen, si ɓe yii ɗa waɗa sifa ɗin piiji ɗon ɗo, ɓe wallitoma koye ɓe bonnane. Voilà. Ɓay mi lammanditi Labe, min fuɗɗino organise ɗum waɗugol on projet ɗo, wallitago rewɓe, par exemple, rewɓe divorce ɓe, mawɓe, rewɓe ɓe ɓe tampinta ka nder famille ji mum. Mais si min yehino ɗum, min asi min yehino ɗum, min posani ɓe question ji, ko hara ɓe huli jaabagol min, hara ɓe huli jaabagol min. Woɓɓe ɓen kadi inna golle amen ɗen ko bonnugol dewle, woɓɓe goo ma goɗɗum goo. Alali andule na ɗum ɗon ko wallitagol yimɓe ɓen, ɓe, kono yimɓe ɓen andata ɗum ɗon. Mariam Touré kanko hay si tawi wondema on tigi hiɗa yeeso makko ngo yalta, o ƴettey tiggare o buuma on tigi, on tigi explique problème makko, parce que na Mariam Touré obligata goɗɗo yo wowlu réellement problème ma o. Ko, parce que ko ɓe noddumo, inna en tout cas la mari on message mo mi fewtinta. O inna on tigi yarma ya, mais acce inne, siki ene, siki ko ene woni e ettanotako. Mais en tout cas, ɗo Mariam Touré, meɗen encouragement moƴƴa, moƴƴa, wata décourage o. An, ko wonɗa wadde Lagine, andu ɗo menen, meɗen suive ma dans plus, menen accutuma hakkil moƴƴa, na kadi menen tun. Parce que ɗa reni kala ko waɗa yaade hara meɗen heɗitima. Parce que message ji jonnata men ɗi no mari importance e amen. Et puis min ma, gros bisous, kala ko waɗa wonirde an e modi ma e famille ma on fop mon. Allez, rapidement, yehe ndaare ɗon AJ, clip makko no yalti ɗo hannde, ndaare mo. Ah, Kombo, taw Kombo. Kombo wonata invité jo am. Yehe ndaare mo rapidement, après men haalno hannde thème men addi on. On ɗon thème hannde noon nder gawulay. On to worɓe jombuɓe ɓen, on to rewɓe ɓen kadi. Eje, voilà, depuis Labé, Guinée Conakry. Mi haalir noon. Voilà, o clip makko ɗo ko hannde woni ko yalte 18 heures o, yehe ndaron mo. Koto Dramé noon hiɗa jui ɗon ko weli lan. Kono acce soñjugo rewɓe ɓe ko foyer. Acce ɓittingo rewɓe ɓen ko foyer, parce que ko Eje woli kon. Fop meɗen acci famille amen. Min ari, gorko men min annda, min jooɗanoo mo ko giggol tun waawi ɗum ɗum ummo. Kono no woodi worɓe goo kadi wela yanganeede few. Sikki ɓe jombete, sérieux, ɓe jombete ara. Ɓe inna hannde, sina Allah sali, a yiyay. Sikki ɓe valorisatama hay. Ɓe sonjama e foyer ma on. O musique Eje ɗo, France, min ɗon min mo malchance e an. Onon kala anndi heɓe, hiɗon anndi vraiment oɗo kadi ko so marɗo sens ni. Yehe ndaaro mo, abonno ɗon, partage o wela e men. Voilà. Ummu. Ummu. Nayi. Nootolan. Ummu. Ummu Ternel. Mi nootike ma. La hiwraade ɓe Labe ɓen. Mi précise noon de. Maaju Baylo. Dongol Dayeɓe. Depuis Labe noon, ɓe Dongol Dayeɓe ɓe fop Maaju. Mi weltanike ma moƴƴa, mi weltanike ɓe fop maɓɓe. Mi weltanike ɓe Dongol Dayeɓe ɓe fop maɓɓe, mi weltanike on. Min jarni on, min inni on. Awa, ko ɗon noon mi haaɗi. Ko ɗon noon mi haaɗi de. Kono noon min ɗo hiɗon welalan ɓe Dayeɓe ɓe, franchement, min ɓe welalan. Ɗo wota innuɓe Dongol Dayeɓe ɓen tun. Wi'uɓe Labe ɓen no wela. Donc, awa. Sabuna ɓe Labe ɓen no mari jikke. Kede menen no ɓe pita ɓen no. Ka ɓe Labe ɓen no mari jikke, ɓe Labe ɓen no waawi dankaade koɗo. Ɓe Labe ɓen no waawi tolnude. Sérieux? Hari annda. Hari de, bon, mi nane no de ɗum no, franchement, mais kono Ummu laaɓanal lan moƴƴa, sérieusement. Wona honno laaɓiranama? Mi dankaaki ma. Hiɗa dankile ko na panni moɗi, min na mi ɗum non fof, parce que mi, chaque fois ino talan an, ko hannde, et puis a mantalan ñang, hannde lan découragé seeɗa, a mantalan few few, Ummu woya mantay lay nala junko no laɓan. Kono hannde mantalan yo. Mais problème ala hannde, meɗen ari fii en yewtu. Voilà. Donc, huunde marnde importance moƴƴa e men. Parce que hiɗen anndi foyerji ɗi wela fii. Foyerji ɗi woni ko gorko, woni ko debbo, ko muñal tun. Muñal tun waawata naɓude goɗɗo ko hewtata ton. Si tawi a muññaaki, a alaa needi, a jogitaaki hunnduko maa kon, a woni e nder famille, maa ɗum family no anglais ɓen haalirta no Gambien ɓe, voilà. Si a ari, a yiyay souvent problème ji ɗin. Ɓe inna ko ko rewɓe Ummu. Ummu, ko honno debbo wonirta e foyer? Jogito moodi mum sans problème, debbo marɗo sutura ko honno? Détail ni men annda, parce que voilà, mi annda jooni ɓe Labe ɓe si tawi ɓe anndi secret gorko. Menen Labe ɓen ko men anndira. Si men iwi ka mawɓe amen ɓen, men ari ka moodi amen. Naam. Ko yo men danko moodi amen. Debbo ko dankotooɗo moodi mum. Sa dankaaki moodi ma, o yalti ka yaasi, woɓɓe dankoto mo ton. So o yehi, o artata. Honto tippuɗon ɗum si debbo yehi, o artata? Si gorko on yehi, o heɓi ko dankoo mo ka yaasi, o artata ka suudu. Honto tippuɗon ɗum ɗon? Jooni hiɗa wondi e moodi ma ka nder suudu. So o immike bimbi, o immoto, o acca ma ka danki, o yaa, o wullana hoore makko ndiyan looteteeɗan. O yaha, o looto, o arta, o accat hiɗa waali fayin. O yaha ka nder, ka cuisine, o moƴƴina ko ittirta kon kooƴe. Fayin hiɗa waali. O ara, o itta kooƴe. O ƴetta sac makko on, o yaha ka golle. O acca maɗa waali, o wallina ɗon dépense. An debbo on, an a waawata immagol waɗana ɗum ɗo moodi ma. Si bimbi weeti, immoɗa dan, ɗowta moodi ma ka nder douche. Hey, hersinaaki. Ɗowta moodi ma ka nder douche. Loototo ɗum. Naam. Hannde noon lan anndi. Loototo ɗon, parce que hersinaaki, Asi. Non, mi, c'est que hersinaaki. Ko rewɓe ɓen hannde, ko ɗum ɗo woni ɓe alaa waɗande moodiɓɓe maɓɓe ɓen. Ko honɗum problème o? C'est quoi le problème juste? Haray ɓe hersu. Hersay moodi ma. Haray ɓe hersu. A jiidanto mo. Haray ɓe hersu. Si o yehii ka yaasi, a noddataa mo, lanndoɗaa mo. Si o soƴƴi, a noddataa mo, lanndoɗaa mo. Si o hirtike, o arta ka suudu. Haray ɗa pooɗi hunnduko maa ko wa senndoowo ko luuɓi. Hiɗa jooɗii ka nder suudu. So o arii, a jaɓantaa mo sakka makko on, naadaa ka nder suudu. Ittanaa mo paɗɗe. O yaha o looto, o arta ɓannanaa mo ko o ñaama. Rewɓe ɓen hannde ɓe alaa waɗde ɗum. Ko ɗum waɗi si moodiɓɓe maɓɓe ɓen no yaltude keloo ka yaasi. Est-ce que ko ɗum non tun waɗi si moodiɓɓe maɓɓe ɓen no yaltude? Parce que Ummu, min Min si ko min, min nay hii, ko ɗum ɗon. Sabu honno inanta ko? Sa dankaaki moodi ma, o yaltii ka yaasi, o yii jiwo wattiiɗo baya, o yii jiwo. Woy ko baya ɗon non. Woɓɓe no diinude gaɗani. O yehii ka yaasi, o yehi o naati e nder chambre jiwo, hara ko jiwo mo jomba, o tawi cuuraay no huɓɓa nder ton. E an kadi. Jeu de lumière no nder ton. Wayi. O naati ka nder douche, o lootike, hara nder ton no ɓuuɓi. O waalike. E an. Ko yaltinta ma ɗon. Ko yaltinta mo ɗon kon no sellike, Aasi. Ummu, c'est que fulɓe ɓen, est-ce que jooni ɓe alaa changude? Parce que réseaux sociaux ji ɗi no finnude jamaa on. Réseaux sociaux ji ɗi no changude jamaa on. Parce que rewɓe ɓen jooni hari au début wowlataake piiji buy ɓe annda. Mais jooni buy hino wowla fii no buy no faamira. Kono ɓe alaa e respectude réellement. Parce que min mi innay moodi ma yaha golle, arta tawta ma e wudere nde o accirno ma nden. Wudere nde haddiɗa waaloɗa. Et puis ko honno haddini goɗɗo wudere ɗa waalo? Moodi ma. Hi? Fii honɗum on problème ɗon? Anndi rewɓe ɓen hannde, surtout non, min mi précisay. Ko rewɓe fulɓe ɓe wayi non. Min mi précisay, j'ai pas peur de dire ça. Ko rewɓe fulɓe ɓe wayi non. Honno ɓe wayi? Hannde sa yehi Guinée, a yii Sosoɓe ɓen, a yii Maninkaaɓe ɓen, a yii Forestier ɓen no ɓe nanngirta non moodi maɓɓe. Ko ɗum no ɓe wiyata. An debbo pullo, sa yii ɗum ɗon, ko mone warata ma. Sa yii ɗum ɗon, ko mone warata ma. Ah bon? Ɗo ya yewde taw waaloɗa. Ɗa duwa naatude ka nder douche. Est-ce que taw a vérifie taw ka nder toilette ma? Est-ce que effet de toilette no nder ɗon? O, fulɓe ɓe ɗon anndira. Ono tawni effet de toilette. Parce que ɗum Effet de toilette. Onon, parce que debbo ɓe no duwa heɓude ɗum ɗon, Aasi. Est-ce que Ummu rewɓe Debbo no duwa dankitaade hoore mum. Debbo no duwa dankitaade hoore mum. Normalement, yeah. Effet de toilette hara ɓe jogitaaki. Ɓe gosotaako si ɓe waalo. Ɓe loototaako si ɓe waalo. Gorko on si ari, gorko on si ari, nde mo ara e maɓɓe ko yo nanngu kine makko ɗen. E Aasi. Ɗum noon no hersini e nder suudu. E Ummu. Ɗum noon no hersini few, few, few no hersini e rewɓe. En tout cas, Ummu kadi mi yiyay buy moodiɓe maɓɓe ɓen hara hiɓe inna, kala ko ɓe yalti ɓe inna, "Ah, aden hannde hewtoytaako suudu, sikke heɓata envie a hewtotoy ko suudu ma." Mi annda si tawi rewɓe ɓen kadi ɓe wattanta hilay ɗum no, parce que gorko ma, jombuɗo ma, dewgal sunna e farilla, o ƴetti ma, o naada ma ko nder suudu makko. Ko goonga goy ko gorko woni honno, ko gorko woni jooma honno, jooma galle. Ko debbo woni jooma suudu. Awa debbo piiji tati ma haa nayi, haa nawri dow, duwaaka mankirde. Laaɓa an taw go'o. Immitere mun nden ko ma laaɓa. Et puis ko moodi ma arta fowto ɗon. No duwa heɓude ko wiyetee, c'est que on odeur ɗo, c'est que si uuri mo, o sagu makko hay na yo immo, ko ɗum inata cuurama, piiji goo no ton, ko tawata, si tawi noon worɓe goo kadi suusata, parce que no woodi enen fulɓe ɓen, en suusata cuura, en huɓɓina tum, en nanno kamɓe ɓe suusata ɗum. Mais no woodi piiji e nder suudu, hara réellement si a waɗi, a ƴetti bayaaji ma buy, a wallini ko hoore danki ma, a ƴetti daraare ma daneere, waɗa si ɗa faala sa hay nuisette ji woy koy ɓar koy, voilà. Hara no wayi sa ɓornike a ɓornaaki, excusez-moi, mais ɓe ɗon anndi menen mi wowlay de, voilà, fii no laaɓira. Hara wattanoɗaa mo koy ɗon, daraare ma hino laaɓi Ummu. Ko ittata on no kon ɗon no ittete an kadi haalanan. Si o yalti ka yaasi, o neeɓata haray o arti ka suudu. Ko watta no rewɓe waɗa ɗum ɗon? Ɓe watta ɗum ɗon parce que hiɓe hersiri. E Allah, a wondata e gorko e nder suudu. Dankagol moodiɓɓe maɓɓe ɓen. Ko ɗum dankatale taw ko ɗum fuɗɗi, dankata gorko. Ma woɓɓe ɓen kadi ɓe innay kadi, si ɓe jiidike haa ɓe heɓi ɗiɗo ma tato, ɓe innay jara hannde kadi ko ɓe waɗa sifa ɗin piiji ɗon. No? Ɗum ɗon. Ɓiɓɓe ɓen, on ƴettay ɓiɓɓe ɓe wallinon ɓe to. Vraiment. Dankoɗaa moodi ma. Alaa ko ɓuri ɗum ɗon. Si tawi ɗo kadi gorko worɓe goo kadi wela dankogol de Ummu. Worɓe goo kadi, a onon rewɓe ɓen, ma enen rewɓe ɓen, ƴette tammen on, moƴƴine suudu fop. Mais worɓe goo kadi, wallahi, ɗum ɗo ɓe wela etaneede. Sinaa ɗe rewɓe ɓen kadi no waɗde effort. Moƴƴa noon jooni. Mais nana gorko ina ma min mi yiɗaa ɗum ɗo ma ara sikki mi anndaa. Sikki worɓe goo ko no kadi ɓe wayi. Ay debbo ma ko woni o wawata nder suudu wo an gorko si ɗa fini on no wawi finude. Debbo kadi la même chose. Mais jamais enen haajitoren en piije nder foyer ji mon ɗi. Ɗum no kadi rewɓe vraiment no duwa wattande yila parce que min mi inne debbo e nder suudu. Hay si moodi ma tawrima, moodi ma tawrima haraɗa, par exemple, hay a ɓornaaki, no wela mo. An ɗum no hesinanaaki ma, sikki a attire mo souvent e ma, a waɗe o suusa ma. Na argol waalidugol e moodi ma, heɓa ɓiɗɗo ma on. Bimbi ñaññande kadi programme on kadi peera ma denabo, inno voilà dewgal amen ngal ɗo weli. Non. Ko ɗum ɓe innata Sénégalais sa etike ha Sénégalais ƴettima moodi haɗa perdi. Yes! Ɗum ɗo, ɗum ɗo si ɓe ƴettima moodi haɗa perdi. Haray a perdi. Après noon ɓe inna mi etike han mi ronki. Kono goonga ko Jelika Ba Bintu inni kon. Wona karamoko yaagal. E an kadi. Nangata gorko e nder suudu. Kono nangata gorko e nder suudu. Ko dankata on nder ton. Sa dankike moodi ma, o yaltata o yaa. O yaltata o yaa. Kono noon kadi so on accitii kadi moodiɓe mon ɓen, haa? Jikro. Haa ɓe kappiiɓe. Hulɓe, ta hulɓe rewɓe nde ɗon. Non, mi hulɓintaɓe ko goonga kan. So on accitii moodiɓe mon ɓen. Han tigi tigi on, ɓe reɓɓaama ka yaasi ton hay. Hay karamoko yaagal kadi senndataaɓe de. Vraiment. Ɗum ɗon kan, haray on anndu kadi ko yo dadito kadi fii ɗum ɗon. Ay kadi na Ummu, na debbo duwa waɗde on effort e nder suudu. Ay worɓe goo no woodi worɓe goo wonde ɓe waɗane surprise ɓeynguuleji maɓɓe ɗin. Hara ñaññande rôle mo doit jouer nder suudu. Hara ñaññande ko kamɓe jouata on rôle ɗon. Lan ko honno woni on rôle ɗon? Par exemple, an kadi gorko si ɓeyngu ma, par exemple, mo voyage, ma himo yalti. Hay immogol 6 heures du matin, ma honno e nder jemma on, waɗanaa surprise, an kadi fleur ji no woodi piijoy baya ñaññande memina ko wowno ma memminde ko an kadi memminaama, acciraamo e ma. O suusade, parce que woɓɓe kadi ko hatta rewɓe goo kadi heɓa piiji haa ɓe suusa haa piiji goo ɓare fayi maɓɓe, c'est parce que moodiɓe maɓɓe ɓen okkata ɓe yitere. Hara ɓe hullita ɓe e nder suudu. Voilà, ƴetten goɗɗo ko ligne waawa naatɗo. Parce que lande o débat ɗo. Allo, assalamu aleykum. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On jaaraama. On jaaraama. Ko sehli? Jantu yettude Allah. Innde nden eɗo nodda men honto? Ah, ko Saadu depuis Médina. Saadu depuis Médina, honno way? Ah, ça va, ba, ko no sehli? Ça va, lange jam. Awa, jentaade émission ji mon ɗi, alaa ko mona wona classe goo. Non, min alaa on classe de, yewtindira nde woni tun ɓeydondira. An kadi ko honɗum haɗɗa ko wiya? En tant que gorko de, en tant que gorko, ko honɗum yiɗuɗa e nder suudu debbo ma waɗanama? Ah, ɗon tawi mo, ko goonga mon, kono mi walla en rek seeɗa quoi. Aɗa on ko almi. Ene, baya no welama, Newsette wayi koy. Ah, mais voilà, yo wallu men ɗon son gooto de. Son hombo? Ah, son Life Goonga. Ok, problème alaa, Life Goonga, mi waɗante mo, nani? Ah, ok, Life Goonga. Ok, ok, problème alaa. Ala, lan heɓi on de, ah. Awa, merci beaucoup. Jaajëf. Ton hulu, ton hésite. Manifestez-vous! Manifestez! E Asi, mi artante nanen ko wi'uɗa ɗon worɓe ɓen kadi. Worɓe goo goonga ma, worɓe goo no metti waɗande. Voilà. Par exemple, si ɓeyngu maɓɓe waɗi sifa ɗin piiji ɗon, miijo maɓɓe ngo yahay ko muuti. Ɓe innay, par exemple, o hari Ado yo arde ka an ɗo, hari ko bandijo, ma hari ko safe, ko sifa ɗin piiji woni golle makko. Annule wona ɗum. Mais worɓe goo kadi no woodi, ko kamɓe wurtata ɓeyngu maɓɓe. Hey, si ɓeynguuli mon ɗi tawi wawata ko min wolani on ɗo fof, wurteɓe. Wurteɓe. Parce que kadi wonno ko inniɗa worɓe goo kadi si tawi ɓe ala tawde ko suudu ko welataɓe, ɓe waɗay ha ɓe yalta, ɓe waɗa ko ɓe faala ko yaasi. Ko noon kadi rewɓe jombaaɓe goo, surtout Dakar ɗo, ko min anndi ɗo. Parce que min koko mi anndi ɗo, mi woni, mi wawata juge-ude. Buy jombaaɓe hay min fottay. Woni ko boîte ji, woni partout. Hara min fottay ni, hara ɓe jombaade, woɓɓe no mari ɓiɓɓe nayo, tato haa dow. Donc, kono on ɗon, siki moodi makko nanira ɗum ɗon ko yaasi, o nana ɗum ɗon, est-ce que o weltoto? Parce que hay sa waɗanimo huunde, o innay, parce que kadi daaru rewɓe ɓe, la plupart, si ɓe watti yaltude, ɓe watti heɓude goɗɗum ngo ko yaasi, hara ɓe ala heɓude ɗum ɗon ko foyer. Ummu ko joɗɗinta ɓe foyer wela fii. Ɗum ɗon ɓe jooɗotaako. Jooni so tawi hiɗa ka nder suudu, moodi ma si ari, o ƴawira e ma wa baalil, wa dammol. Jooni a yalti ka yaasi. Fotta ɗon e jeune, surtout ɓe Sénégalais, ɓe fotta e maɓɓe. E moodi. O danko ma très bien ka danki. Bimbi nen ñande. Hay si moodi ma ari, o innima ko hii, a innayma ko mm, mm, mm. A taway ko to notoytoɗa. Ko ɓe woni français ɓen tigi tigi. Et puis ɗum no jibinira kon to français jo. C'est que Umu, andi enen ɓe innay la plupart enen rewɓe fulɓe Fuuta ɓen e anndat, mais no seedi, ça dépend ko andi no woodi enen famille ɓe goo, wona menen famille amen o. Parce que ɓe expliquante ko honno wonirta e foyer, ko honno waɗiranta moodi ma. Hersinaaki, mais enen ɗen mari on problème. Jamais nene ɓe men ɓen inna, ko ɗum ɗo wattantoɗa moodi ma, ko ɗum ɗo waɗiranta moodi ma. Hay so tawi on takkoto, mais Kono est-ce que ɓen ɗon kadi no waɗande ɓe, est-ce que ɓen neneɓe ɗon kadi no waɗde ɗum? Kono jooni, ɓaawo ga en neno noon, mais jooni Ummu no woodi neneɓe waɗɓe, en fait, disquette ɓe. Voilà, hara ko damɓe, hara wona ni so yehini ko sereji, ɓe damɓe ɓe yetta no ɓorni, hara kono noon la plupart noon kadi ɓen ɗon, ɓe ɓornotoɓe ɗon hollira ko kamɓe, hara nayi kamɓe nder suudu de, koko yaasi tun ɓe wata hollirde. Voilà, ɗon kadi trompe jamanu, wayi so tawi hannde a ƴetti photo ma publie ko Facebook, ma a yi no on tigi wuuriri ko Facebook, anndu nder ton hina ɗum ton. Yes, na nder ton hina no woniri. Donc haray Ummu rewɓe vraiment ɗum no na bandiyagal. Ɗum ɗum hay si moodi mo inni ɗum ko balɗe ɗiɗi pet ma balɗe tati. Day ɓum ɗum sa waɗali o innete ene on to ko waɗala waɗande ko. Mi yaali hannde ɗum ɗo. Nodde mi wawi yewtude ɗo parce que hannde ko hannde noon ɗo. Ummu. Yoɓe change, yoɓe attan hiila. Parce que no kaani tuma gorko ma ari e suudu, haddaniɗa mo wudere, ma waɗa t-shirt. T-shirt. Hara kadi na bodi hay ko t-shirt woy koya. A faami, o ara o tawda ma ɗum no ma o no weetiri bimbi no accir ma non, o ara o tawra ma non Ummu. Ara ko ɗin conci ɗon defirɗa, ko ɗin conci ɗon dankorɗa ɓiɓɓe ɓen. Ɓiɓɓe goo no soofa e ma, woɓɓe ɓen no bolca. O ara kadi tawa ko on odeur ɗon kadi o tawata e ma. Est-ce que ɗum ɗon accira e gorko e nder suudu? Ɗum ɗon accirata gorko. Sifa ɓeya en nangi ɓe. Sifa ase en nangi ɓe ton haray ko ɗum woni ton. Haray on hettata ɓe. Ta waɗu ɗo amiron ka yaltugol ɗo fiyalla. Awa. Ta waɗu amiron ka yaltugol. Voilà, rewɓe ɓe woni rewɓe ɓen ba, woni worɓe ɓen ba. Moodi koko dankete. Gorko koko dankete. Parce que ɗon andi min aasi ko mi déjà hiɗon andi. Min a yiye lantungo e anda ko honto min tegata lan, ñan. Ummu kam mi fanki fi makko. Donc, c'est la mi ala e sellude de. Parce que fi honnu, ay waɗangol moodi mum piijugo hay no yaha golle, waɗanamo surprise woy no nder ton. Wallahi si o yehi golle, o jooɗike ko bureau makko. Inde ma ne yanu gila on heure ɗon ko dawe 8 heures. Ha o jippo inde ma ne doge e makko. Parce que koko wowa heɓude o heɓi. Onon ɗo sikka worɓe ɓen ko jommirta deuxième femme ko ni, ni tun, ni tun. C'est parce que ɓe ala heɓude réellement ko ɓe faala kon e nder suudu. Parce que kadi c'est normal gorko wata yo yango heɓa jawdi ma ndin, heɓa fop darna, moƴƴina suudu ma ndu, moodi ronka heɓude dankata nder ton Ummu. Hare no manki. Kono andi worɓe goo kadi no dulli. Worɓe goo kadi ko etaniɗaa ɓe woo, ko etaniɗaa ɓe woo. Haray ella on no nder ton. Rewɓe goo tun. Ɗum ɗon fow. Ɗum ɗon ko fow. Kono kadi, sa tawi kadi moodi ma kay no mari sifa ɗin difficulté ji ma problème ji goo no ton. Ko a ronkaali mo ɗon ka nder danki. Moodi, wonaa nokku goo ronkataa mo. Ɗum ɗon ko ye watta, ko yon wattan yila. Ɓay menen on men jombaaka taw. Men ɗon ko yo wattan yila. Ko ɗum ɗon men ina taw ko yo wattan yila. Si tawi non, andi min asi kon ɗum ɓuri wollan ɓurde hulɓingol. Koko tawi kon, enen ɓe jombaaka ɓen, hiɗen safe, hiɗen andi sifa ɗin piiji ɗon fof, kamɓe jombaaɓe ɓen jooɗii ɓen ka dewle maɓɓe. Ɓe anndaa ɗum ɗo. Hay si ɓe anndi kadi ɓe waɗataa. On suiva réseaux sociaux. Réseaux sociaux, du moins, je m'excuse. Réseaux sociaux ji ɗin hannde, sa naati ka nder réseaux sociaux, Google hollay fof kala ko faalaɗaa no nder ton. Kala ko faalaɗaa no nder ton. TikTok hannde, sa naati nder ton, ɓe hollude piiji ɗin fof ton. Ummu, ƴettanen goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Allo. Voilà, o yehi insisté noddo men yo to manifeste ɗon, parce que lan anndi buy haray ɓerndeji maɓɓe ɗin, ɓe alaa heɓude ko ɓe faala nder suudu maɓɓe ndu, parce que no satti, no satti tuma liɓata dépense ma, yaha ko golle ma ara ɓernde ma waalotako. Hara hiɗa sikki sa yalti a artata. No satti, onon tigi rewɓe on jooɗoto inno ene. Ko honno min mi waɗata moodi an? Ko honno min mi gertata moodi an? Hara hiɗo nodda nene mon, ma famille mon on, à chaque fois wullitoɗon e maɓɓe. Na fus woni problème o, sina problème danka ton e nder suudu. Parce que gorko no wayi o boobo. Gorko no wayi sa ƴetti boobo ma intérêt, a ƴetti mo a banni mo e ma, a jonni mo enɗuru ma yo muynu. Ay ko siŋi ɗon, o accitata sina ha o haara. Hay si yo haari kadi, hara souvent ko yo artu. Awa gorko kadi ko non o wayi. Gorko tant que hiɗa ɓannude mo e ma. Parce que gorko ko boobo goy. Tant que hiɗa ɓannude gorko e ma, himo ɓadaade ma, salaire ma o no arde e makko. Himo siki ɓernde makko nde no ɓutti. Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama. On jaaraama boy. Jam tun. Jam tun, yettude Allah, on alle ɗon e jam. Ɗuyte volume. S'il vous plaît. Ɗum ko Baye, ko Bari, on naftito. Menen fof no ɗo, Bari Diallo fof no ɗo. Ah bon, min ko Camara. An ko Camara, ɓe Camara ɓe no wela lan. No, yewtere men nde waɗi lan courage. Oh, merci beaucoup, koto. Ah. On innde ne e ko honto noddirta min? Miɗo Dakar min. Honto e Dakar? Liberté 6. En fait, andi en yiyay rewɓe buy jombaaɓe, har kara hamɓe dankorto moodi maɓɓe. Onon le hiɗo hiɗi ko uuri, hiɗo hiɗi bayaaji ɗin, hiɗo hiɗi ko laaɓi. Ko hatta rewɓe. Wallahi, ɗum ko ɗum. Ko ɗum men faanete, kono a faamay rek. Wallahi. Enen kay, so jaaɓugol ɗa nane ko. Billahi. Ah, ko ɗum woni problème men o. Billahi, ɗum ɗon noon no doit changer de ka. Wallahi, no doit changer de, oui. Parce que hannde fof no yalti. Si a ndaari ka Facebook, a yiyay, si a ndaari ka TikTok, a yiyay, fof no toon. Merci beaucoup, voilà. Oui. Ok, merci, mi weltike buy. Oh, ɓe caméra, ɓe caméra o, mi weltike ɓe. Ok, merci. Merci beaucoup, mi weltani ko yi worɓe ɓe, ɓe inni ɗum ɗon no wela ɓe haa, kono fiyo ɓe haalu hare no teddani ɓe woɓɓe maɓɓe no to, parce que ɓe innay si ɓe haali hare ɓe hersine woni ɓeygule maɓɓe ɗin hersinaaki. No ɓortortoɗaa ɗon, honno wonda e moodi ma, jiidonoɗaa mo. Hersa hari ko haa ɗon. Allo, assalamu aleykum. Maaju. Baro. Umu. No satti tuma goɗɗo waɗi play émission. Allo, assalamu aleykum. Insiste noddon men, mi yewtide e mo wowlon, innon men réellement ce que ko mankani on, parce que kadi woɓɓe no ton, si ɓe haalaali, on waawata faamude. Woɓɓe no ton, tant que on tigi haalaali, hara ɓe mari envie waɗugol, mais si on haalaali, ɓe waawata. Onon kadi worɓe ɓe, si tawi wano no Camara noddiri ɗo ni, o inni ko ɗum ɗo ɓe faalete. Ok. Waleykum salam. On jaaraama. Rapidement, ummo yahe ndaren clip goto, ɗum ko ɓayɗen andi King Alasko no yaltini ɗo, wo ko première dame, je suis la première. Anduɓe ko première dame ɓe yo manifesto. Yahen après arten continue yewtere men nden hande ɗen ɗo, parce que ko samedi hande no men wowle laaɓe pos, onon andi ɗon, voilà, hutoro ma ɗum, kono noon so hutorali meɗen, meɗen ga de. Maaju, maaju, maaju. Maaju, men ngare e message ma. Allo? Allo, assalamu aleykum. Hiɗon e jam ton? Alhamdulillah, wono golle o? Jantu, hiɗon maake honno, hiɗon nodda men honto? Min ko Mamadou, meɗen Italie ɗo, meɗen suiva on ka, kadi ma min ɗo, télévision ɗo. Ah, awa, mi weltanike on. Ah, Italie ɗo mi woni. Awa, onon kadi ko honɗum wi'uɗon e o émission ɗo, ko honɗum marɗon ko? No, ɗo kay surtout minen diaspora on kay wallite men rewɓe laaɓa. No, ndaari non. He, no hersini vrai. Wallite men. Parce que si mi immike waɗa ga, mi yehi haa to mi tawi debbo laaɓa, ko ma mi yaha min jomba e goɗɗo. Haray ɓeydi dongal. Ɗum noon no ko satti, ɗum noon hewtaaki, ɗum noon no muusi quoi. Awa, eyi, haray min ɓeydi dongal kadi. Parce que no satti tuma wallinɗa debbo ma o e nder suudu, hara vraiment a tawata ko weluma. Eyyo, anndi wona surtout minen diaspora, so mi immi ga, mi yehi haa to woni debbo on, a tawa e ɗe gude ɗe defirta ɗen, ko ɗen o walorta jemma, anndi tan satti. Billahi, ɗum noon no satti, ɗum noon no satti moƴƴa. Tawa curki defere ɗum fof no ɗuman no ara e amen. Anndi ummude worɓe ɓe no soñji, sérieux, wallahi ma oya. Awa, eyi, jooni wutte mo defirta on, ta curki fof no nanngi mo, curki maafe. Wallahi, no satti de, ɗum no fota. Awa. E ɗum noon ko fiyata ko so mi yii goɗɗo ko yaasi anndu mi yii min jomboya kadi. Jooni onon si tawi wonnama ɓeynguuli mon ɗi waɗiri noon, ɗum noon waɗata haa yahon ɗaɓɓon hay goɗɗo goo ko yaasi ma jombon ɗimmo. Parce que wela fii. Awo, ayo, awo yii noon. Ayo, wallite men ɗo, ɓe waɗa feere ɓe laaɓa seeɗa. Ok, problème alaa, inchallah. Ayo, conci ɗe ɓe defirta ɗi, ɗin noon ko à part. Conci ɗe ɓe waɗata ɗi, ɗi wona à part. Voilà. Ka. Robe de nuit no woodi, ayo, culotte no woodi, ko bayaaji no woodi. Ça fait piiji buy no woodi ko ɓe waawata utiliser. Kono min kadi ko mi haali on, si tawi ɓeyngu mon no wa'i noon, haray ɗo waawi wurtirde mo seeɗa seeɗa. Onon kadi. Eyyo, parce que addi heewɓe, rewɓe heewɓe no suiva on ka télévision ji ɗo. Ɗo no haalirton non gonga ɓe wattay sawsude seeɗa. Awa, yo mi siifu, merci beaucoup. Jooni mi wattay haalugol ñande be ñande ka. Eyyo, ɓe wattay sawsude seeɗa, parce que yimɓe heewɓe no suiva on, parce que amen Italie ɗo, heewɓe no suiva on ɗo, Italie ɗo. Oh, merci beaucoup, mi weltanike ma. An ono ko ma men noto ma ɗo de, ma mi weltano ma. Eyyo, ok, jarama tigi. Merci beaucoup. Ok. Ma en clip on après arten ko hari buy sikkuno waɗino peron. Ɓayno yimɓe ɓe haɗi mi siga men fof sikkuno mariage ɗo waɗi o wolali. Jaka eɗen andi ko clip. Voilà, Ummu en nani o jeune ɗo o inni kanko si tawi rewɓe laaɓi on parti ɗon haray no arrange parce que no satti, c'est vrai. An iwa ko iwuɗa wona ɓe iwoɓe États-Unis, France, Canada, ɓe ara ha ko men tawata ko ɓeyngu ɓe faala. Ɓe jomba ma yaha e on frais ko ɓe waɗi kon fop. Hara na faale maɓɓe ɓe tawi. Est-ce que ɗum ɗon c'est normal, Ummu? Ɗon de, ɗum ɗon no metti wolude de. Parce que ko goonga, parce que anndi worɓe buy sa hiide ɓe, ɓe inni ɗum ɗon vraiment, enen kadi hollen ɓe, enen kadi ko enen. Parce que debbo kanuɗo alaa koy. Debbo kanuɗo alaa. Debbo no wawi waade wo debbo. Parce que kadi na rewɓe ɓe fof kadi koye woni debbo on faamay haala kan. On faami? Si a yii debbo no, ko kala ko yaha, kala ko yehi o teddine, c'est parce que mo teddini ko makko. Ko ko ɓe yiiri mo ko makko kon waɗi haa ɓe inni mo ko debbo. Debbo na ko fayande tun, na ko argol tun koto kaari, et puis koto kaari e moodi ma. C'est quoi ça? Koto. Hein? Allo, assalamu alaikum. No sonde. Allo? Allo? A faami, debbo na defugol tum anana moodi ma. Hay defugol no woodi manière no defiranta moodi ma, ɓannanaa mo. Siki hay si o weelanoo ko o weelete o ñaama. Hi Alpha, Alpha an kadi mi hiwrike ma moƴƴa noon, hi yette Sal Jon. An kadi noddi haalna men siki ko honɗun woni goût ma préféré. A faami Ummu? Parce que kadi defugol tun ɓannana moodi ma, ɗum na golle non innugol ko ɗum ɗo. A faami? Mais defugol no woodi manière no defiranta gorko ma on. Hay so inni ma hannde o alaa envie ñaamugol, c'est ko yette tun heɓa envie ñaamugol. Hay ɓannanɗaa mo yer kuweri hun tew, o inata hannde noon bébé ɓeydu. Kono koto kaari moodi ma, no woodi façon no noddirta mo. Hannde hay innugol bébé ma chéri ko ɗum hay ɗum acciino jooni. No woodi créé na hoore ma moodi ma, créé na mo innde. No noddira mo hara nden innde ko an jeyi nde. An dame kadi Asi, du lundi au dimanche. Jooni ƴetten on ɗon taw. Allo, assalamu aleykum. O insiste tun noddon. Haray du lundi au dimanche, an ko maaro tun defata. Sina haako pute, ko haako bantara, ko suppu, ko futti. Ça fait ko maaro tun defanton moodi mon. Ko haɗi defanon moodi mon plat? Wona plat honɗun e honɗun Ummu? Petit pois no woodi. Gerto. Ça fait sa yehi ñantaw ka nder on no cuisine ji maɓɓe. No enen no noddirten non enen fulɓe ɓen ka kuriiru. A yiyata fus ko moƴƴinirde plat. Vraiment. Ƴetten on ɗon taw. Allo, assalamu aleykum. Allo? Gasi insiste noddo, parce que la anndi ko réseau ko woniri ɗon ɗo, parce que nini men felata o, meɗen anndi réseau ji ɗin. Waññi ɗuy ton kadi télé on, ɗuy ton, si tawi ɗon noddude on ɗuyte waawen faamondirde. Allez, Oumou, vas-y. Ɓe moƴƴinana moodi maɓɓe plat. Jooni hannde, lundi, sa waɗi ñiiri, janngo, ñaameteeji no bus ko waawata. Ma mardi, mercredi, ma samedi, dimanche. Inna, hey, bébé, hannde mi alaa defude. Hannde ka restaurant. Ka. Wonde yawde ñaamoye. Ka. O arta. Parce que eɗen anndi en fof, mais worɓe ɓen sina hara ko commerçant ɓe ɓen ma ɗum woni. Ɓe gollata weekend je ɗen. Bien sûr. Ƴetta moodi ma, yahon restaurant, ñaamon. E kon ɗum ɓuri ɗum ɗon. Hay si ɗon mari ɓiɓɓe, ƴetton ɓiɓɓe mon ɓe. Worɓe goo no ɗo ma rewɓe goo, haa hannde ɓe yalti, ɓe anndaa yaltingol ɓiɓɓe maɓɓe, ɓe naɓa ɓe nokku goo. Billahi. Ɗum ɗon fof koye foyer on tawa, Asi. Kadi e yiyay wona rewɓe ɓen ni, si yahaama restaurant kamɓe e couple maɓɓe, ko ɓuri ko gorko yoɓata. Hay an debbo on siɗa mari, a yoɓata. Et pourtant le ko moodi ma. Ɗin ɗi jogiɗaa ɗon, ko kanko wallinta ɗi. Ko kanko okku ma ɗi haa ɗi foti wonde si tawi on yaadi e moodiɓe mon resto. Fii honno inna hannde noon bébé ko mi yoɓata. E siki a accire gorko souvent no foti, ko ɗum ɗon wiyete giggol. Parce que giggol na ko wi giggol hunduko tun. Giggol a waɗe yiyo Ummu. Parce que hannde a ƴetti moodi ma, a hinna noon hannde bébé hannde ko min yaltinta ma. Hi? Ƴetta moodi ma, yaltinanamo ko ɓornota, accu ha yo yaltina. Yaltinanamo chemise, worɓe ɓe no yiɗi blanc. Ay chemise blanc, ma noir. Ɓurɓe ɓen, enen fulɓe ɓe, ɓurɓe ɓen hiɗe yiɗi on couleur ɗon. Déjà, si ɗon ɗaɓɓude ɗum kam, mi annden couleur ji ɗin. Yaltina noon ɓe ɗin couleur ji ɗon ɗiɗi. On faami? Surtout noon blanc. Inna bébé, hannde noon ko o blanc noir ɗo wattoɗa, ma ɗum hannde ko o couleur ɗo wattotoɗa. Yahen, naɓamo ko mi jano yahe. Commande ɗon ñaamon haa haaron. O fuɗɗo yoɓugol to innamo, non, bébé, mi yoɓay. O ndaarete taw, parce que hay woowa ñan. Seke no etoni mo. Enen kadi, holliren enen. Parce que enen se yalti ko mbuuɗi men ƴettete dépensen. Ummu. Mi jonnama exemple, par exemple, Labe ma Conakry. An e moodi ma hiɗon Conakry. Weekend on ari, o alaa yawde o golla. Fii honɗum o yaata e région ji goo? Yahon waɗon to weekend on lannon arton ka suudu. Hay ni ɗum no wuli wona place ni. Mais ɓe watta ko haddagol gudingi ɗo. Ummu o, annon ɗum no naane noon, no so yewtay fii Allah han kadi. Non, ko goonga. O e yewtay ko goonga kam, ɓe haddo gudingi ɗo, ɓe ara. Ɓe waalo ɗum kadi, ɓe waalo, ɓe hucca. Ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Allo? O, ɗon faala yo yewtu, kono ɗuyte télé on waawi yewtude, parce que ɗon anndi ko fii mon darni men ɗo. Weli metti men, menen hino menen ɗo. fii mon. E yewte faamondire onon kadi hara ɗon mari idéeji goo ɗi wowloton. On faami, on yewte noddon men yewtidiranen. Ummu mi yiyay kadi wona ni par exemple rewɓe goo kadi, parce que min koye rewɓe mi cikkoto hannde. Moƴƴa non. Jamais ɓe yaha marché, ɓe soodana moodi maɓɓe conci. Ko fiwno, ko ɗum woni problème. Te pourtant le moodiɓe maɓɓe ɓe wonde. Surtout hiɗen anndi worɓe buy no fini. Yalte nelda ɓe. Accu taw ɓe sooda taw mbuuɗi ko ɓe jonnaa kon fof, ɓe sooda ɗum ɗon fof maafeeji ɓe artira. Ko fiyon nun. Parce que ɓe ɗuytaali sina tontine nenan kaari en no waɗanin mi to tontine. Ɓe ɗuyta mbuuɗi ɗin sina 5000 ko 10 000 ɓe naɓa ton. Allo, assalamu aleykum. Allo? Allo? Oui, on jaaraama. Eyi, naalaɗo. Jan tun, on e jan, ɗo nodda men honto innde nden? Eyi, min Aliou. Aliou. Jooɗi Ñaatebe. Ok, Aliou, honno wayi? Alaa no wayi. Kono yiɗa émission o? Non, émission no ɓeydi trop non, ɓeydi trop. Merci. Ko ɗum e conseil. Haalde ko wonde laawol. Haray ko miɗo welti moƴƴano. Awa, awa. Eyi. Ok, merci, ɓe welti. Ara ko Allah noro yeeso. Amina. Merci beaucoup. Aliou, Aliou, mi weltanike ma moƴƴo. Si ɗo noddude on waɗiray ɗo, parce que ɗuy to volume on, mi waawi faamondire tranquille. On wowlay tun, c'est que innon ko ɗum ɗo réellement après, parce que ɗon anndi haray ligne no satiri moƴƴa non. Diallo Aissatou Lamarana, merci beaucoup. Aissata, an kadi, merci beaucoup. Mi weltanike ma vrai e ko wonirɗon. Parce que kadi Ummu no laba tuma gorko yalti, o ari, an debbo hiɗa yehi maakiti. So addanaamo ñeññande, ko waayide. Ƴetta goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Soodanaamo, o ara o tawa hannde de a soodaniimo conci. C'est que on, c'est ko naatata tun e gorko on ɗon ko Allah tun anndi. Ko ittiri honto. Précisant ɓe moƴƴa innuɓe cadeau. Waɗana moodi ma cadeau. Allo, assalamu aleykum. Allo? Allo, oui. Waaw. On jaaraama. On jaaraama de, no alaa toon? Jam tun, ɗon e jam? Alhamdulillah. Innde nden eɗen nodda men honto? Min ko Abdoulaye depuis Fass. Abdoulaye depuis Fass. Ko no yiruɗaa o émission hannde? Ah, vraiment émission mon on no mi yirimo noon. On weltana mo rewi laawol kadi. Fof kadi ko haalɗon kon. Ka. Ko goonga quoi. Ok. Ndi worɓe ɓen moom. A nanii ɓe, a nanii ɓe na worɓe ne ko worɓe, rewɓe ne ko rewɓe quoi. Ka. An ko honto taweɗaa? Ah? An ko honto taweɗaa? Ko worɓe ka, worɓe ne ko worɓe ka. Waaw, waaw, worɓe ne ko worɓe. Kono mara ko yetta rewɓe ɓe, surtout ɗen anndi foyer ji ɗin, ko ɗum woni toon, hare on arte ɓernde mo waalataako. Kono mara ko wiya message on ɗum. Non, foti mon. Wo sa yehi golle a cippike arti a tawi ɓeyngu ma. Goonga ɓe kala ko latiniɗa e ñalla ngar, so fotti ko, so mosani ma yeggitay piiji buy. Ka, hay so yonki. Mais sa ari tun a tawi mo niɓɓiɗi, ko honno naatita e suudu? Alaa, a yiltoto kadi. Mara ɓernde nde ɓurti hiɓɓaade. Wallahi, je t'assure. Non, ɗon mon, parti ɗon o hannde, vraiment, no weltana moƴƴa non. Merci beaucoup. Ay, depuis ɗum ɗo, depuis Fass quoi. Ok, merci beaucoup. Ok. Kadi no warri ni noddo men hewten haalon onon kadi réellement c'est que genre ɗiɗo piiji worɓe ɓe faalete wowlugol. Mais ko si a wowli ɓe heɓa baafal. Few. Parce que no kaani vrai Ummu. Parce que hannde debbo ko wiyetee olof ko yennata kon joŋe ma debbo, c'est que a yiyay mo tun ɓernde ma hento waalo. C'est parce que ɓernde makko non ɓutti. Waɗane moodiɓe mon ɓe baya on. Allo? Allo? Oui. Allo, allo. Allo, allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On jaaraama. Jaaraama, jaaraama. Ɗa e jam? Jam tun, alhamdulillah. Merci beaucoup. Ko honno innirteɗaa e ko honto wonɗaa men noddirde? Ko min Ceer. Ceer hon. Ummu, oɗo ɗo fii oɗo mi alante o kombo ni nani. Et puis no yaltirɗen ɗo haɗa koye ferme nder wotere télé. Ceerno meɗe nane, honno, ko honno yiruɗa émission o? Mais émission o labbaama, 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 no welde kadi. Merci Ceerno. Ay ka. Mais ko no yodde ko no mari sens. Est-ce que a faami? Exemple, surtout, no woodi ko yedditi ɗon. Exemple, a yehi gorko no yaha golle. Ɗe mari problème ɗum ɗon entre couple ɓe ɓen. Bon, min mi yii ɗum ɗon quoi. A yehi gorko no yaha golle ya, acca dépense. Debbo on yaha marché arta. A faami? Gorko on cippo golle. Debbo on no accueillirta mo noon, e lieu ko looto haa o laaɓa, o waɗa parfum. Kono so ari e makko, ko kaccu o luuɓata ma o ojji. Bien sûr, et c'est vrai. Est-ce que a faami? Eyi, Ceerno. Enen pullo Fuuta, pullo Fuuta ɓornike wo hara ko haaju. Wallahi. Denna bo ou mariage. Bien sûr. Est-ce que a faami? Faamude. Te ɓeynay. Gorko ma, à chaque instant, ɗo duwa ɓornaade fii yo welto. Ka. Est-ce que a faami? Ah ouais. Fii yo welto, hara so ndaari ma toujours, o yiɗete. Chaque jour wonay 14 février e ma. Billahi, wallahi. Comme Saint-Valentin. Anndi ɓe innay tun ko Saint-Valentin ko 14 février. Alors que les couples, chaque jour ko 14 février. Billahi, wallahi. Est-ce que a faami? Faamude. Ok. Ah bon, mi accita on. Merci beaucoup. Ceerno, merci beaucoup. Mi weltaniike ma. Ok. Ɗo noon Ceerno wowli ɗo ko mari sens moƴƴa Ummu. Ay ko ɗum ɗo haalɗen naane, c'est que moodi ma yaha arta tawta ma kadi. Hannde daari imagine gorko inna ma yaha makete o arta tawa maɗa luuɓa kaccu ma basalle. He, worɓe ɓe woni e haalde ɗum noon de. Te pourtant le ko menen ko men rewɓe ɗum mawɓe men, ɗum mawɓe men woni e haalde ɗum noon Ummu. No satti de, no satti moƴƴa noon, no satti tawata hannde ko worɓe ɓen, surtout hannde ɗo. Ah, si ɗa anndi kay lan constati goɗɗum. Depuis uddutuɗen ɗum on ɗo, ko worɓe ɓe woni noddude. Debbo hay gooto alaa noddude. Fii honɗum on noddata? Ay, ko ɗo anndirta ko ɓe woni ko waɗde ko goonga. Et puis kadi ɓe hersi. Noddee. Lanndoɗon men, ɗum ɗo ko honno gerdirtee, ɗum ɗo ko honno gerdirtee. Men hulataa on haalande, men hersataa on haalande no gerdirtee non. Vraiment. Jamais, men woolanay on no gerdirton non. Kono so tawi hannde ko worɓe ɓen ƴetti no woni hoore mon no noddude men, lanndo inna men émission on no ɗumanni, harana onon. Waale suddoɗon ɗon. Sifa Asiya ko nanngiiɓe ka yaasi ton on yiyay. Accu tooni golla. Allo? Allo, assalamu aleykum. Bonsoir. Gasi Hassatu depuis Labe, jungankun grande sœur an on, ka ko petite sœur. Hassatu Labe, on fof ma mi weltanike on moƴƴa. Allo, assalamu aleykum. Allo, njaarama. Allo. Jam tun ɗay jam? Jam ɗum, alhamdulillah. Innde ne, eɗa nodda men honto? Minen noddira Libi. Minen jooɗi, ko min Sénégalais ɓe noon, kono minen jooɗi Libi. Minen ndaara Facebook. Ah, awa, merci beaucoup. Kono yiruɗo émission o? Ah, émission o laɓaama, o weeɗi, mais mi waɗa on remercier quoi. Ko conseil ji ɗe tawata ɗi laɓa, ɗi moƴƴi quoi. Ok, merci beaucoup. Eyi, on calminaama, onon njaɓɓe ko jam tan on toon. Minen kam min calminiima moƴƴa noon. Eyi, ok, on njaaraama. Allez, bisous. Ok, merci. Ok. Anndi. Allo, assalamu aleykum. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Eyi, sister Asi ndeysaan. Naam, ko kala? Eyi, siyaar naa la, naka la? Maa ngi delloo ziar bu baax, tur bi ak foo ñuy wootee? Oui, ban message nga war a jox gars yi, maanaam ci thème bi bu ñu wax nii? Waaw, man Mohamed Mbaye la tudd, Mohamed Mbaye. Mohamed Mbaye, ok. Ñu lay jaajëfal bu baax, merci beaucoup, waaw. Non, mais dama bëggoon waxtaan tuuti, tuuti ci benn kàddu quoi. Allez, vas-y. Vraiment, émission bi maa ngi ci rafetlu de tout. Merci beaucoup. Te maa ngi bëgg ñu toog foofu ñoom bu baax. Voilà, ñu ngi delloo ziar ñoom tamit. Voilà, di la wax ni man olof laa sax, mais xam nga damay fréquenter ay pël yu bëri, tu vois. Dëgg la, dëgg la, c'est vrai. Vraiment ay borom baax nañ nag, sama gars yooyu. Ndeysaan. Ñoom Xaza, ñoom gars yooyu samay gars lañ. Ndeysaan, yow tamit kenn gënu la, billaay wallaay. Waaw, vraiment xam nga ay borom baax lañ rek, te Sénégal ak Guinée moom benn la quoi. Benn la de, wax dëgg fa neex Yàlla. Waaw, vraiment damaa gis ay image yu rafet si rap pël guinéen bi quoi. Waaw, merci, ay kontaan naa. Ma koy rafetlu bu baax te di leen wax ne xoola. Daan lu ma jaaxal quoi, vraiment. Allez, lan la, mooy lan? Parce que gis naa grand yëpp ñu ngi rap. Mais kenn rabu booy ndaw yi. Dëgg la. Te kaay ma wax la dara nag. Suivre naa benn rapport si rapport yi. Xaw ma daal, Busy Enzo, Busy Enzo xaw ma. Enzo Busy. Voilà, exactement, Enzo Busy. Enzo Busy nag du morom gars yi, loolu moom mun naa ko, mun naa loolu wax fii. Waaw, déglu Santa. Allez, vas-y. Xoolal yow. Vraiment kooku mën rap la, bilaay, te moom moo woy mbuudi mbuudi. Yow loolu foo ko teg ba nga ne Enzo Busy dafa mun a rap? Ma ne moom moo woy du mbuudi. Voilà, mooy waajooju, booy bu booy dafa mën lu muy def, wallaahi. Yow léegi. Yàlla rek ma tax ma yow musuma intégré si musique guinéen, musuma intégré, mais xale boobu bilaay wala taala gis boo la ko jàppalee. Damay gis lu bëri, wallaahi damay gis lu bëri ci kaw parce que xale bi dafa mën flow, mën a rap. Ndeysaan, ba pare moo am am lu muy teg, bilaay wala taala. Dëgg la. Te je vois que moom fu mu côté bu mu nekkee li ko xam bëriwul aussi. Waaw. Te billaay wala da ngeen denc lu rëy di ko nëbb si suuf te xamoon lu mu toll si yéen. Ndeysaan. Léegi xam nga moom bu njëkk bi maa ngi doon déglu ñu naan ba ma xoolee artiste moom danoon rap rabu sénégalais, n'est-ce pas? Mais au fur et à mesure gi nangu ngeen gis ñun. Ba pare yéen ñoo leen ko intégré, billaay xale bi non, man dama yéemu quoi. Ndeysaan. Est-ce que mais yéen xam nga. Xam nga te du moom kese, du moom kese, am na yeneen artistes yu rëy ci biir ñu ngi si suuf. Ok, c'est vrai. Parce que maa ngi déglu seen sound. Merci. Every day, wallaay. Ndeysaan, dëgg la. Vraiment jàppale leen ko, billaay jàppale leen ko. Incha Allah dina ñëw, incha Allah dañ koy jàppale, dañuy def lépp. Man de si sama côté lu ma mënta def ci moom dinaa ko def, te xam naa itamit guinéen yi incha Allah dañuy jóg ci moom. Ni mbokk lañ, vraiment sama mbokk lañ. Ay borom baax lañu vraiment. Jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, Séri Coco. Waaw, yéen ñu ngi dégg si sa asi, maa ngi dégg vraiment si li nga teg, vraiment man Diama TV moom toujours ma maa ngi moom. Ndeysaan, kontaan naa. Waaw, di déglu everyday émission yëpp, du ma bàyyi dara. Naa la invité de, da nga ñëw sama émission. Naa la invité da nga. Waaw, dara. Nee na fay leen invité boobu ma woon nan sa laa woon invité. Waaw. Voilà, fay leen ko invité bi ah. Non, moom dina, moom samedi lay ñëwaat, indi samedi prochain incha Allah. Samedi, samedi. Waaw. Waaw, jox leen ma ko en direct, s'il te plaît. Incha Allah direct lay doon, direct lay doon. Ok, jaajëfal naa leen, jërëjëf. Direct lay doon, wone gars yi. Merci beaucoup, merci. Merci beaucoup, voilà. Allez, allez, allez. Enzo Busy buy noon, franchement gila mi fuɗɗi taw émission Ummu, Enzo Busy jama no landade la fii makko. A yetta Enzo Busy ko rappeur jo guinéen jo. A yetta mo e téléji ɗin, a yetta mo e médiaji ɗin, c'est que radioji ɗin, nokku ko tawata ko réseaux sociaux a yetta mo. Te pourtant le oɗo ko sénégalais jo noddi, mais mo inni Enzo Busy réellement, c'est que ko rappata ko no wela mo. Est-ce que fewno fulɓe ɓe yaali mo? C'est pourtant le ko payko mo anndanɗa hoore ma la wawi innude gemon ɗo, so darike podium, heddiɓe darike lan andi. Woni ɓe buyde. Mais kono na mi yewtata ɗum ɗo samedi, ko kanko mi invitata ɗo, ko Folie Musicale an, inchallah. O yetta en ko hombo woni Enzo Busy, ko fii honnu yimɓe ɓe no tippi no inna Enzo Busy réellement mo wawi rap. Ha? Holli tala ma men anda parce que mi lawa ma classe ko. Allez, merci beaucoup, fans Enzo Busy. On fof ma mi weltanike, mi weltanike kadi wonno ɓe noddude ɗo, parce que ɗon andi buy no manifestade ɓe nde rewɓe maɓɓe ɓen ɓe ala ɓe dankade ko nder suudu, wattono ɗe ɓe baya, wattono ɓe nuisette. Ton jaɓu modibo maɓɓe yaha arta tawa ko kaccu uura ton ɓe ma ɗum basalle. On faami? Acce ɗum, parce que ko kamɓe déjà noddi wullitagol. Hannde kala ko debbo annda Ummu, no waawi innude Ummu, e min de sigi moodi no change ni la, mi annda problème o. Innama ƴettu ɗum ɗo, waɗu ɗum ɗo. Sikki no woodi no jogortoɗa gorko, hara na karamoko. Gorko ma on, a jogoto mo, hara na karamoko few, few, few. Si a yii gorko ma kala ko yara mantoro ma, c'est parce que ko suudu no yonani mo. O arti o tawa daraare daneere no laaɓi, parce que gorko no yiɗi dane. Gorko na fii toon ndaari worɓe ɓe ko ɓe golloyta to ɓe arta yiyo ɓe watto wonde e koye noir o e maɓɓe ma ɗum ni. Si ɓe arti ko suudu hara ko ɓe patron, oui. Hara ko ɓe boss, parce que ko ɓe woni e wallinde dépense, ko ɗon ɓe naatata. Gasi. Asi. Waɗi toon daraare. Ay daraare nden so we'iti daraare, wonde ɓe taw toon baya, maa koye cuuraay, nuisette woy koye, fop wallino ko tumbere danki. Ina mo bébé hannde no ko am pet mi faala. Hii! Andi worɓe gono toon kadi ɓe jaɓata lumière on. Jeu de lumière woy no woodi ko huɓɓin toon ka nder suudu. Cuuraay on e no fof no yeeyi ko cosmétique. Hii! Wona Hassatu ɗo, Hassatu Labe. Hassatu Labe ini lan Asi. Ko fii honno min mi comportement rewɓe goo min mi suusata. A ɓadoto debbo hara odeur ma, odeur makko on. Jamais a wata mo ɗumannaade. Hay siɗa faalano ma découragé, parce que odeur kadi koye parfum welɗo no attira koye gorko. Est-ce que ɗon andi gorko ko ɓuri yiɗude e debbo ko debbo uuruɗo? No wawi wa enen ko inneten hiɗe yiɗi gorko uuruɗo. Awa gorko kadi ko non hiɗiri debbo uuruɗo. Surtout no si o ari ko suudu. Hay serviette, woto jaɓu gorko naɓare serviette e nder toilette, har ɗum ko suudu mum. Ƴette serviette mum blanc, naɓanon mo ko toilette. Ma innom hannde bébé ko min lootata ma. Loot ɗum hersinaaki ma looto ɗon. Oyna bébé weliima, inna weli lan. Ummu. Arrêtez ça. Gasi. Onon wakkile kadi. Bota, wakkile. Ha sifa Asiya jogo ɓoodi wo ka yaasi. Non, Ummu, sérieux, anndi min naturel a yiɗi debbo. Debbo hara mo wuli. Wulgol makko ngol noon, na yennugol, na taƴondirgol, na gaaɓondirgol. C'est que enen noon ko mot de passe men noon. Kono ay debbo fanka ko nder foyer ma. Moodi ma hay si ɓe yennimo ko golle. Hara o heɓi ko satti ko golle, hara o perdi toon million ji ko golle makko. So arti ko suudu, jokku haaju ma. Waɗanamo ko hanuɗa mo waɗande kon. Si o gayni ɗum ɗon, naadamo ko suudu. Oy koye survêtement woy blanc woy. No wondi e culotte. To jaɓu moodi mo watto t-shirt nder suudu mon. Si ɓe jippike. No woodi ma ɗum ɓe ɓorto, ɓe wona tranquille, ɓe wona firi ko nder suudu. Inna bébé ko honɗum waɗi? A arti a seytinani la, ma ɗaɓɓa non ɓe innde, hara nden ɗon innde ko on non tun jeyi e moodi mon. Noddiramo ɗum, parce que ko ɗum no wiyete secret e nder foyer. So expliquanima, innama ɗum wota maapine. Hilan ɗo, sa maapike, a maapinay lan. Ko heddi kon, ko danki. Ko onon andi, si ɗon faala ko 7 heures 7. Andi Asi, rewɓe goo kadi no toon, problème ji moodi maɓɓe ɗin ɓe haajaaka e mum. Yewtere. Yewtere. Communication. Communication mum ka nder foyer. Yes. Ñiiɓinay. Dewgal. Dewgal. Moodi ma si yalti, a tefata a ƴeewata, so arti, a tefata a ƴeewata. O ara, ɓernde makko nden no wullude ka yaasi. An kadi o ara ka nder suudu, wullinamo ɓernde nden. O dogay ka o dogata. Pak, haa paɗal ngal taƴa. Jooni wulanimo ka yaasi, wulanimo ka nder suudu. O ara, sonka e makko. Yennamo. Ŋerma, naata, yalta, porgita miranji, ɓay enen fulɓe ɓen hiɗen anndira ɗum ɗo. Porgita paaniije, si ɓe monike, ko paaniije ɗen anndata, atoto anndude hiɓe moni. Waɗa ɗum ɗon fop, gorko on dogay. Ton hulɓi moodiɓɓe mon ɓen e mon. Omo ƴetti goɗɗo ko ligne. Jooni ƴetten oɗo. Allo, salamu aleykum. Eɓe insiste foye mum ɓe nodda ɓe. Jooni ɗo wawi kadi men insistude noddon, men jaaboto si Allah jaɓi. Ah oui. Ɓe doginde moodiɓɓe maɓɓe ɓen ka nder cuuɗi. Ɓe doginde moodi. Go, worɓe goo ɓe hiɗata artugol ka suudu. Hakke ma ko nder to wuli. Wallahi. Ɓe hiɗata artugol. He, rewɓe changé. Gorko mo okkaɗa dewgal sunna e farilla. Danko mo. Hiɗu mo, teddinaa mo. Hara teddingol ngol noon na innugol ko to kaari de. Teddin moodi ma. Goreeɓe makko ɓen fop yiya. Hii, hiɗa teddini moodi ma. Alaa ko ɓuri ɗum ɗon. Kadi Ummu, mi yey. Ƴetti goɗɗo ko ligne. Allo, salamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama, na alaa toon? Ene, émission ko honno innete? Hiɗon nodda men honto taw, ko honno innete ɗon? Miɗon nodda on depuis Ouagadougou. Awa, awa. Émission on ko Folie Musicale. Ah, Folie musicale. Min avant miɗo noddude ko émission Jeere Leele mi innitiri mo quoi. Président Sellou, portante plainte. Ko Jeere Leele koy kadi, ayi ko Jeere Leele ko ɗum haɗi maɓɓe tuuba. Ko ɗum émission Jeere Leele. Ah, no wayi toon? Jam tun, alhamdulillah. Ɗon bunngude? Seeɗa, seeɗa. Oh, émission no welde ka. Merci. No welde. Kono wawata mi wiwde si no welde e si ala welde. Oh, mi tawi mi noddu mbay on ala ataya ko yare, wona jus, wona pizza. Ɗo aji ni. Mila wiɗa ñaŋay ko ɗum ɗon addanno meɗen, mi uddita bafal ngal, mi récupéré. Tawi moɗon ko Enzo Busy. Enzo Busy, ko rappeur jongo en noon, ko hoorejo Dakar on noon. On rappeur jo mbaɗo on ko soro e natal on, kono ka entilan soro on fusa e hoore makko nde. Ko fiye noon ina ma soro, fiye on ɗum? Ko parce que comme soro makko. Ne, awa fiye on noon Enzo Busy goɗɗo yiyatamo. Ah, goɗɗo yiyatamo, hombo yettima a yi ka maɓɓe ronkuɗamo yiide. Hombo yettima wala ka yiyede. Parce que yimɓe ɓe no landade. Non, yaw tingeji ndara sa yiyatamo. Fotta e makko ara mo wakki peeluwal. Merci, Prési Sellou. Merci. Awa, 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 merci beaucoup, Prési Sellou. Ɗa wawi men ƴettande goɗɗo ko ligne, so tawi goɗɗo gono habbi men ɗo. Vraiment, voilà. Ah, menen ko ni men yarata. C'est que gorko ummu kadi worɓe ɓe no inna kamɓe mantede, debbo yo mantumo e devant yimɓe ɓe no wela mo. Ko fewnu enen kadi ɗum ɗon kadi e mantata. Joni ƴetten o ɗo tawa. Allo, salamu aleykum. Waleykum salam. On jarama de. On jarama de. Eyi, mi ala e mon, kono eɗon e jam? Jam tun, onon le ɗon e jam? Ko yettude Allah tan liggere. Jam tun, yettude Allah. Inde no eɗo nodda men honto? Ko Ahmadou Diallo meten, mi nodda Medina. O, no ɓe Medina ɓe e jam? Hiɗe jam, hiɗe jam, yettude Allah. Haray toujours, ko weltanagol on rek. Merci, Mohamed. C'est la première fois miɗo nodda on, ko heɗitagol on tun. Mais hannde on memi toɓɓere nde tawata, min tigi ka tawata miɗo jooɗi ɗo, ɓernde am nden no ɓuuɓi. Oh, ndeysaan. Wallahi, noon mi woni mi haalande. Sabu ko erreur ji, erreur ji rewɓe buy, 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 buy wonɗon e irtude hannde. Ɗo haray ko toranagol on Allah tun, yo Allahu on yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e joddi, yo Allahu on ɓoyno on ɗo. Yo Allahu on ɓeydu avancement on. Amina, amina. Tawɗo hara nun, onon ɗo ɗa mi anndi, onon ɗo, onon ɗo modiɓɓe mon ɓen no, modiɓɓe mon ɓen no wuuri. Non, menen min jombaka de ɗo. Jombaka tawde. École mum spécial. Ko honɗum hara, ko honɗum hara worɓe ɓen jooɗi haa jooni? Onon hiɗon en mbi'i. Kam, mi on ɗon wala woni. Ko Nene Hawa Muktar woni men blokude worɓe ɓe, parce que ko kanko woni hollude, ko kanko woni kaari ɓe blokude ɓe mariage ji ɗi. Awa, awa, awa men hewti. Awa problème ala. Sabu onon ɗo, sabu onon ɗo mi anndi hay si ko mo 80 ans, jombi on, o wonta e mo 30 ans. Aha, ko noon net, ko ɗon. Vraiment, on jaarama. Merci beaucoup. Yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e jodde. Merci. Merci Allah golle mon ɗen, Allah yoɓe yaaru yeeso. Amina. Vraiment, mi meeɗi on heɗaade, kono hannde toɓɓere nde memuɗon ɗo hannde nden, inde jeeya e toɓɓe ɓurayɗe law welde. Ndeysaan, merci beaucoup, merci. Sabu wallahi alaa ko ɓuri mettude nde yahuɗa golle, tippiɗa, tawa koye ɓernde ma kadi uddu. E tigi tigi on, mi wawa, tigi tigi on, mi weltanike on, mi weltanike on. Mi weltanike ma, sabu ko ɗum ɗo koko nder ɓernde ma woni, koko nder ɓernde ma réellement woni. Hannde, hannde on memi en few. Mi torike on fii Allah, changé. Ɗum ɗo no hersinani en enen rewɓe ɓen. Tawa worɓe ɓen, ɓe daroto. Ɓe manifestor ni. Ça fait, ndaari ko ɓe on noddude ɓe haala. Kadi Ummu, wona ni worɓe goo, la plupart anndi worɓe goo no ton no mari goreeɓe. Si tawi hiɓe welde maɓɓe moƴƴa, ɓe yalta ɓe na, "Ha, hannde mari jemma mi ɓorti ɓeyngu an, kono mi weltaaki few, mi weltaaki, envie an o yehi." Ko ɗum watta ɗum non? Sike ko odeur mo tawri mo, ka o taw hara o laaɓa. Allo, assalamu aleykum. Allo? Aleykum salam. On jaaraama. Mama toon. Jam tun. Innde nden? Mama jam. Yettude Allah. Innde nden, eɗen nodda men honto? Dieynaba Ba, depuis Bentali. Ok. Haray ko honno yi'uɗon émission on? Dieynaba Ba. Voilà, Oumou. Émission on wona no weli. Oumou, kadi wona Magada Pita ɗo, général. Hannde o memi e oɗo woɗɗo ngo. Ɗum de volume o faamodira, après noddito. Oya. Si yaari ni on kupanayma, parce que mi sina ɗum en majjotire haray. Parce que si ɗo noddude haray ɗon haɓɓiti on heɗoto to wata faamondirde. Kadi wona général Magada Pita en hiɓe yiɗno, ay wona ɓe worɓe ɗon. Hiɓe yiɗi jo wonɗo classe. Kadi ɓe jureɓen kadi no jikkini si ɓe yaltudude e couple maɓɓe, kala ko welata ɓe, ɓe ɓorno. Goɗɗo couple a duwaka wattugol kala ko weluma. Lanndo moodi ma ko yiɗi kon. Hiɗa waawi lanndugol moodi ma. Allo, salamu aleykum. Allo? Voilà, merci onon wonɓe men suivre ɓen ko page amen ɗo. Merci Nene Hawa Mouctar Mamadou, on fof mamma weltanike mo. Nene Hawa Mouctar, noddu an kadi manifestoɗa, parce que voilà, ta natɗo turon ka noddude a kadi haalna rewɓe ɓen, parce que ɗe andi ene la plupart hiɗa mari on problème ɗon. Donc voilà, ene ka rewɓe manifestoɗe wowlen, hein? Kadi goɗɗo duwaka innugol, min koko weltala mi ɓorno. Lanndo moodi ma, an andi ko noddirtamo, ko no mi ɓornoto hannde? So choisiri, o innuma bébé, watto ɗum ɗo, wattoɗa, parce que no wela mo. Ko honɗum taw haɗata ɓe taw ɓornagol sexy yeeso moodi maɓɓe? Vraiment. Jooni ɓe ɓornoto sexy pantalon, ɓe yalta ka yaasi. Rewɓe goo no waɗa ɗum. Si moodi maɓɓe no yalti, ɓe ɓorno ɗum ɗon, ɓe yalta ka yaasi. Moodi maɓɓe aray tun, yiya ɓe falo gudinji, ɓe daari ɗum ɗon non. Ko honɗum, fii honɗum nga watta ɗum ɗon? Yeeso moodi ma. Ɓornoɗa sexy ka nder suudu, si moodi ma arti, ɗo yo moodi ma taw arde, parce que foppa no andi leer nde moodi mum artata nde. Ɗo yo hewtude taw ka nder, ka ɗo yo artude. Lootoɗa haa laaɓa pos, gosoɗa. Parce que alaa kadi ko ɓuri kadi muusude kadi, ya ɓato moodi ma kadi. Aɗa futti on no luuɓude nder to. Ɓatoɗa woola duŋonna e ngontu. Andi alaa kadi ko ɓuri kadi ɗumannaade ɗum ɗon. Lootoɗa haa laaɓa pos, gosoɗa, ɓornoɗa. Ko ɓorniɗa kon hara réellement. Moodi so ari o ɓanti gite makko ɗen o ndaarima problème ji makko ko heɓi kon ka yaasi fof o yeggitay. Nene Hawa wo, c'est quoi le sujet? Sujet on ko fii honɗum? Kono debbo dankorta, voilà, moodi mum e nder suudu. Ka nder suudu. Ko ɗum ɗo woni sujet on. Parce que iɗon anndi rewɓe hannde, surtout fulɓe, rewɓe fulɓe ɓen, ɓe wata dankaade moodi maɓɓe. Ɓe waɗanta moodi maɓɓe sexy, ɓe waɗanta ɓe nuisette way koye bayaaji ɗi. Baya na ko wattete ko keeki ƴetta wudere waɗa. Baya ko fii moodi ma yo yi'u. Est-ce que ɗon anndi nafa baya e nder suudu? Baya attiray gorko. No woodi bayaaje goo si, nano kadi baya wonɗo o de. Baya, no ton façon baya. No ton bayaaje goo, so on ƴetti, o waɗi ko danki, ko hakkunde danki, maa ko paanal danki ni. No cuura e mon, o waɗi à côté. On faami? Moodi mon ko seytini o, so yii baya, o yejjitoy hay problème makko on. Si o mo mari problème, o inna mi alaa, bébé, mi alaa problème. Hannde ko ɗum ɗon mi tawdi. Andi a fawi ɓe rewɓe janngo soodugo bayaaji ɗi. Yo ɓe soodu, hersinaaki, soode, waɗano moodiɓe mo. Ay kadi ko hooreeji men ɗin enen rewɓe ɓen, e moroto mèche, en lootata mèche ji ɗin iwata. Affaire ɗum ɗo kadi kala gorko ɓaɗiiɗo lunni hoore ma, ko mari envie wo si tawi odeur mo welaade mo ari, wallahi, ɗon on araya no waɗi croix rouge déjà o ɓaɗataako. Ɓe sanciri hitaande. Ɗon on non. Tenɗi naatay ka nder hoore maɓɓe, hara ɓe sancaali. Voilà, vraiment, changé. Heure amen on non yoni ko men waynitorto Ummu. Voilà, ko haa ɗo mi wano ardude e mon, haray vraiment mi weltanike on, parce que gila men fuɗɗi ɗo on suivi, min ƴetti mon, men anndi ɗi haalaaji no welo, parce que onon on wolata, mais tuma yiɗo goɗɗo no haala wo, hiɗon intéressé. Haray woto yejjutu ko ni yarata chaque samedi, haray non ɗon anndi, ah, Ummu no woton, Mi darnani woli. A tawa hiɓe rangi ley ga. Ummu, mi annda haare ko message o mo marɗa ko lansa, parce que ɓayɗa andi hewti ko wani to ɗen. Oh, min message mo mi wawi on hollude d'abord, mi weltanike kala wonɗo min suivude hannde. Mi weltanike Asi plus wonɓe ɓe ɗumanna. Général wo, Magada Pita, wo hannde o wannela wave. Fii honɗum? Awa waɗu jooni, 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 fii Allah. Hay ɗum hannde ko samedi, waɗu jooni mi rewa ko restaurant ɗo, jooni min ñaama. Allez, Oumou, ok. Haray mi weltanike on fof mo, ko kala mo kala ko hikkori, nodduɓe men e ɓe waawali men henndaade. E faalanooɓe kadi suivude hara ɓe heɓaani no ɓe suivra, parce que hiɗen anndi ni no ɗum o woni no yaarde fii connexion on. Hara mi weltanike on, on fof mon, ko mi waawata wi'ude onon rewɓe ɓen. He, jogite moodi mon de. Billahi. Danke moodi mon. Mi fuɗɗitotaako ko min yewti ɗo ko, kono danke moodiɓe mon ɓen. Danke moodiɓe mon. Dankugol kadi moodi mum kadi, wona ukugol kadi ñamaku kadi ka nder maafe. Billahi wallahi. O ara o ñaama cuillère gooto. O siiɓo jemma on fow. Haray na ɗum ɗon. Haray mi la waawi kadi. E Asi, mi yeggitii ma haalande, lan heɓi giɗo keso. Giɗo hombo kadi? Ñande be ñande ko keso, Oumou. Ɗum ɗon mi accantama, mi wole fof nana. Ñande be ñande ko keso. Parce que ɗum ɗon kadi hannde kadi ko quatrième fois innuɗa lan ɗa mari keso. E? Hombo kadi? Mi lan heɓi giɗo keso, lan heɓi ko hiɗimmi. Hombo kadi? E an. E, wi, woli fi makko. Ta waɗan ɗum. Ta waɗan ɗum. Problème alaa, mi acci, mi acci. Haray mi lan hiwro kadi Amadou depuis Diacksao. Haray mi weltanike mo moƴƴa non. E Ibrahima kadi. Mi lan hiwro on o fof mo. Ndene Madou Hawa. A windana bete men anda message mo lancata fii rewɓe, parce que aɗa andi meɗen andi rewɓe ɓen ɗo vraiment. Hari mi yeggitima Bari 4. Mi nani wo tolnike. Bari. Gasi. Men hewti. Merci beaucoup ƴettuɓe temps mon suivre men ko cuuɗi mon. Vraiment mi weltanike Oumou moƴƴa éternel parce que ɗon andi enen rewɓe goo haray fii yo ɓe wowlu ko faaleteɗa kon ko kara han. Mais hiɗen haani wowlugol seke hersinaaki. Donc ɗe moodiɓe mon ɓen. Si ɗon faala wudere doloku ɗum ɗon ko bimmi on pet si ɗon faala defon parce que kadi ɗum ɗon c'est normal wonde kono wata on eto moodiɓe mon ɓen tawra ɗum. Nuisette woy no woodi, robe sexy woy no woodi, baya, cuuraay, hara moodi mon kala ko moni ko yaasi. Wona général, wona ɓen ɗo sukaaɓe ɗon andi ɓe waɗi joŋe. Si ɓe ari ko suudu, weltinee ɓe. On faami, menen ko fii mon men woniri ɗo. Donc hiɗen andi rewɓe ɓen gila men fuɗɗi ɗo ɓe ronku noddugo parce que hara ɓe sikki hara ɓe hersi ñaam parce que ɓe alaa waɗde ɗum ko foyer maɓɓe. Ton ɓornono moodiɓe mon men nder suudu, ton jaɓu moodi mon hay ɓorno e nder suudu si ɗo wondi onon tun ɗiɗo. Wonde weltinanon ɓe si ɓe yaade golle, gorko no yiɗi piiji tati, ɗin ɗon non hiɓe yiɗi. Debbo uuruɗo, debbo wattantomo sexy hara o yiyay mo. On faami, faame no hi'ugol mo ngol. Hara o yiyay on, o yiyay on moƴƴa, o hiñƴata. Hay si o alaa envie ñeññande ɓaɗogol on, wallahi o waɗay ko faalaa kon o yaha. Parce que déjà mo andi ko debbo woni ko nder suudu. Awa si a nani gorko ma on hino hiɗuma, o yalti o mantorima, andu an debbo hiɗa weli. Parce que ɗum no ko welo. Hiɗa waawi labeede ɗo ha, laba darja ha, kono hara wela. Wallahi. Hara wela de. Ɗum noon kadi no woodi no kippirte moodiɓe mum ɓen. Voilà. Comme message mi mari mo mi lancé to Oumou, mi hiwrike Bari Elage Madiou depuis la Guinée, mi hiwrike ma moƴƴa moƴƴa noon, Nen Hawa Moukhtar, merci beaucoup. Mi weltanike ma Saliou, an kadi mi weltanike ma moƴƴa noon, mi weltanino technicien jo, caméraman jo, parce que ko kanko woni fof PDG on. Allez, mi inna on à la prochaine, inchallah, watto yejjitu lundi, laaɓe pos, à partir de 22 heures, on kadi koye wulu, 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 kat. En saji aroji, inchallah. Allez, bye bye.